Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu derɗiraɓe am fulɓe taniraɓe Usman Dan Fodio. Mi silmini dow moɗon silminago dina amin dina islama. Semtende sai pullo, andal sai pullo, risku sai pullo, pullo mari pulako, pullo andiraka nguyka, pullo wikata. Miɗo ƴewnitira on useni woni e heɗite. Useni tata jaɓe himɓe wara esta on be kuje duniyaru timmojum. Ɓe senda on be ko on andi dina amin dina islama, ɓe hawta on be dina ko yarata on hite. Ɓe senda on be derɗiraɓe mon, ɓe hawta on habre. Useni kawten ko'e men jogen dina, jogen duro, ngam kanjum kala pullo fu andira. Allah hokku en dungu e shaidu barkantew, gene fuɗa regurde moɓa ndiyam, na'i dura yara hara. Useni bandirawo, to a faami ko mi wi'i, famtunu woɓɓe, to ɓe faami ɓe famtina woɓɓe. Allah hawtu en dow jam. Tata ɓe soya pulawko, tata ɓe fukka pulawko, ndaren townen pulawko, Allah accu pulawko.